bandiraɓe amtuɓe yebde ayaw habrirde Piindi TV kono tan kadi ko amtuɓe yebde yewtere mon yewtere ɓeega kono ko yewtere yeɓoɓe ɓe yewtere witende gande ɓaleɓe walla ɓe mbiye gande mon onon ɓaleɓe hande eɗen bismi gando jaaɗo e nder Afrique taw nawi ɗum toon kadi ne ko gollorgal mum laaɓngal nde tawno ɓe mbi gandal ɓalayal ko gandal gandal danayal ko gandal ko on woni omo ganduɗa ko Thierno Ousmane Dia embo jogui nokkuji ɗiɗi ɗe o tawate e kala saaha nokku gadiɗo ko Bambilor ko refi hen ko Jammalay ko ɗon o tawate ko ganduɗa ko wittiyanki kono ko fanniyanki ko baɗowo gueɗe kewɗe ceertuɗi ko fewte sohlaji innam ADN tongode makko ko 77 358 22 79 en batta so wona tottudembo o salmidira yeɓoɓe a yawa habdirde Piindi TV assalamu aleykum وعليكم السلام ورحمة الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم بامودي سلمناما إجوراما إنياكناما الله مجري إن شاء الله مسد من عثمان Dia ما هيو ودي أندو بين ودي من غندام سلماني أن قد فو إن مم يتو دي مم إن شاء الله Ousmane Dia so tawi min jiɗi andudema hana hanirtuni ka gollowo ɓalayal e danayal fo aɗa gollo eyi ceerno bamude a salminama ala haali gonga komin golloɓe e ɓalayal e danayal wondo inchallahu taala minen cosan amen ko département Louga ko Jolof ko toon min jibina min gari ɗo noon Dakar min neyi ɗo min bitti kadi jinnaɓe kadi ko jomen gande ɓaleɓe gondo kono Allah minenne min dentini gande ɗiɗɗe Allah waɗi min janggi min dentini gande ɗiɗɗe fo meɗe golloro inchallahu taala beela ɓalewal ngal e danawal ngal won wiyoɓe ko ɓalewal ngal ɓuuri yawde ɓe mbi ala ko danayal ngal kono holno mbawɗa ɗum serdirde so tawi kadi aɗa gollaɗe ala kulli haalin gueɗɗiɗɗe fo eɗe jaawi heddi tan ko hoɗo ndewata haɗa yawa ko laabi ɗi cirti kono heɗe fof heɗe moƴƴi heɗe jaawi danayal ngal ko ngal ko yahata dow mum ina laaɓi ina yaawi ɓalayal ngal nekka noon ko hen fof ko ƴettuɗa sa rewi lawol ngol tan ala kulli haalin e yettoyte inchallahu taala beela gandal ngal meeɗi yaltinde mbo leydi eyi walla ala gandal ngal dana ngal yaltani kam leydi laabi duuɓi ina andi min jaahi leyɗele kewɗe ɗo Afrique inchallahu te ko gandal ngal tamin gollirta inchallahu taala e nder leyɗele ɗe beele aɗa wawi limande amen leyɗele ɗe jaaɗa e dongre Afrique walla ko Europe eyyi ɗo Afrique kam inchallahu hewani ɗo Afrique ouest o en jaahi hemba ha central en jaahi toon inchallahu Afrique o men mbayriti en yiya tan ko Côte d'Ivoire ɗon hewɓe ne gandi en toon Ghana aussi en mbaɗi ɗon en mbaɗi Togo en mbaɗi Cotonou en mbaɗi kadi Nigéria en mbaɗi ɗon ala kulli haalin hina heewi ɗe jahaɗen e Afrique en gollodi kadi e afriyankoɓe hina heewi heñma mabɓe en keeɗa inchallahu taala ɓen ɓe ganduɗa ko yeɓoɓe wonɓe e dongre Afrique ɓen kadi ne beela gollade toon e gollade ɗo e leydi ndi beela aɗa wawi addande amen sifaji mum e ceerno Bamoudi gollade caggal leydi kam ina waɗi fayida tabu min dana toon kewmi hay gollude ko ɓoyani tan garmi ɗo musidɓe hewɓe ne gollida heɓe ɗo mbi yomi wallodira e bandiraɓeɓe kono gollam keɓɓe hen ko caggal leydi ɗum hina hewɓe heɗotoɓe heɓe ɗum mbawi addande dalilu labɗo ceer danade caggal leydi kam ina wawi gollodirede kono artude e leydi ma kadi ballodira e bandiraɓeɓe hay ɗo hen jokkodiri e musidɓe inchallahu ɓen hen jeeya koye mumen wallodirde e maccuɓe Allah ɓe Bamoudi wallodirde e maccuɓe Allah ɓe joni jahaten ko haadema nadde galle ko ma pugga mbiɗa bisimilla walla mbasa wiyede bisimilla aɗa waɗa ƴewgal walla a watta eyyi inchallahu ɗewgal kam Bamoudi mi en hen miɗa ɗum waɗa ɗum noon mi jangui ɗum guila fannuji kewɗi mi jangui hen ƴewle kewɗe guila miɗa woni suka machallahu miɗa ɗum waɗa no fewi boom inchallahu beele aɗa ƴewana neɗɗo ganda wona an jeeyi refe o jawtina ɗum walla sa ƴeewi tan a andat oɗo kam kombo ma eyyi min noon ala kulli haalin ko ɓuranmi ko gollirde mi ƴewana neɗɗo d' abord tawi ko min woni baɗɗonono cafrigu mi haalane sika tawi min wona noon wima min ko ɗo mbawmi hen foti kono ƴewgal kam inchallahu miɗ ɗum heewi gollirde te inchallahu ɓeɓe gollidirami hen inchallahu heɗeɓe hen kewi yiide koye mabɓe inchallah eɓe mbawi hen yiide koye mabɓe udditade ne jiɗɗo udditade hano hannirta e ha ɗum foof mi en hen golla hani gollal kam saɗa golla inchallahu udditare hande koko yimɓe kaajori to ɗum noon ala kulli haalin ɗum fof wona golle mami en ɗum golla inchallah ko wiyete ko noɓani beela aɗa waɗa ɗum jiɗodiral hakkude debbo e gorko eyyi ɗum foof men hen golla mahabba hakkude yiɗodirɓe ɗiɗo walla ɗum ɓe dañi probléme ay walla caɗele ko nandi hen ɗum foof men hen ñaago Allah inchallahu taala ɓe ɓe ganduɗa ko wonduɓe caɗele hande ko tengtuɗi gam eɓe jiiɗi
ñibde e nder gollorde maɓɓe ɗum ne mbaɗa ala waɗa eyyi ɗum foof inchallahu bamodi mi en hen gollo wallude yimɓe maccuɓe Allah ha kay ɗo ɓe goni ɓe daña ɗon stabilité haaɓe deeƴa ɗon haaɓe daña ɗon ko Allah muudo mumen ɗum fof mi en hen min liggadi hen maccuɓe Allah haaɓe jii koye maɓɓe inchallahu jiɗɗo inde mum nane kala ɗo tolni inde mum haale e ɗum ɗon fof ko ɓayre ɓandu lamɗo udditare ɗum fof ala kulli haali neɗɗo kam fokko ɓandu ma si laaɓi ɓayre woodi daña udditare kala jiɗɗo mo tan yinma ɗum ala kulli haali almudo fof hina hen foti gollude en tout cas minen en hen liggo ko laaɓi inchallahu taala jiilotoɗo kayitaji gonɗo e nder leydi jiɗɗo yaltode leydi e gonɗo caggal leydi jiɗɗo artude e nder leydi ceerno bamodi ɗum ɗon min liggadi hen musidɓe heñma waɗi hettotoɓe amen waɗiɓe ciwa amen inchallah maɓe kettoye amen ɗa tawi ko tan ko ɗanngal ceergal pour yaltude leydi ɗum min hen jogui tawi ko kayitaji min liggadi hen waɗɓe haaɓe jii hen koye maɓɓe ɗum ɗon heñma hen maɓɓe ɗum layoyi wona minen layata ɗum min dañi hen résultat ji labɗi ceer inchallahu beela ne weeɓi walla weeɓani ya no sattani ha ɓurti kono weeɓani ha ɓurdi kadi ala kulli haalin heddi tan ko sa ari tan ma en ballodir saabu Allah li ajlillahi fillahi lillahi ko wiyete ko rafi hande gannuɗo aduna ko rafi goragu ɓe mbiya ko jibidina ko min mbawa safru min mbawi safrude koko jibidinako ko e hol hen ɗi mbawɗa goragu dal min kam ɓurmi hen miɗa hen golla kono noon ko jibadina ko kam mi natata hen min komi anda mi natata hen e kono ko kala tawi tan ko jomum koko hebti ɗum e ɓesdude doole mum hina heewi noon fannuji ɗum kam min hen jogui soluji kewɗi inchallahu so neɗɗo ari tan ma wonno min hen ballodiri kono tawi ko jibadina kam min galana ɗum feere heddi tan ko tawi ko probléme goɗɗo a sohla gorago ɓesdude doole ma puissance ma ha moƴƴo ɗum ɗon fof hina ɗo inchallahu beele wiyoɓeɓe ko joom duuɓi naggam min dokkata walla wona joom duuɓi naggam beele ina waɗi tan ɗo toɗɗiɗa ɓe dokkata ko fewte rafi alhaali gorago min noon kam ala duuɓi walla tabi so min komi jaltowo caggal leydi mi liggadi e babiraɓe mi liggadi e sukaɓe min mi ala on sentiment mi dal sa ari si en ƴeewi simi ƴeewi gueɗe ma fof mi ƴewaɗe d' abord tawi ko probléme mi waɗa hen du'a mi liggadi a mawɓe mi liggadi e sukaɓe puisque wadde mi wawa dottu tan ɗo potanmi inchallah hande oɗo saaha holɗo ɓurɗa jooɗade hande ɗi jamanuji ɗi layɗen ko gumi ɗo ɗon layɗeten kam mboɗomi Sénégal taw pour le moment mboɗomi ɗo inchallahu meni ɗo Jammalay walla Bambilor kono jojo fof miɗa yaɗa caggal leydi haɗe balɗe fof meni nodde Abidjan inchallahu kono mi eni ɗo ɗi jamanuji inchallahu taala beele ne waɗi ñalawmaji ɗi ganduɗa ko ɗin taweteɗa Bambilor walla ga e Jammalay eyyi Jammalay Bambilor hen saahaji toon gonanmi hen saahaji mi wona ga kono ala ñalawmaji mi wawa andu hande walla janggo kono so neɗɗo yiiɗi kam heɓa tan si nodde numéro téléphone he tan ma andu hoɗo gonmi ko Bambilor walla ko Jammalay gonmi inchallah beele aɗa wawi reftude numéro o walla foti numéro ji tonggoɗe ɗe keɓeɗa e kala saaha ndewa hen e ɗemgal ma yeɓoɓe ayaw haɓride Piindi TV nana ɗum eyyi numéro omo jogui min ko on goto joguimi 77 358 22 79 ko on woni numéro am ko on woni WhatsApp o inchallahu taala beele hande ko wiyete ko fuko koyguel walla kihidiral ɗo batte sippiro ɗum ne beele aɗa dillo hen sippiro en fuɓo kuyngel en walla ko nande hen min dal gandumi ko si neɗɗo addi haajo mum simi mbo ƴeewi simi hen wawi ñaago Allah mi ñaago hen Allah simi wawani mi wima ɗum ɗum wona domaine am inchallahu waɗoɓe lamba noon gara am fayi fuɓo kon haydi gonmi Abidjan joueureji kewɗi mi heeɓe am garanno mbiɗa ñaganoɓe Allah dal ɗum dal gandumi miɗa hen jogui hayɓe jokkodirmi ha joni inchallah mi en hen ñaago dal neɗɗo kam ko woni ko dow mum foof ko ɗum sohli ko ɗum wallate inchallahu taala beele ko ɓamɗa ko gollade ɗeɗo golle a teskaki hen caɗele ɗi ganduɗa ko tampinɗe caɗele ɗe de sika Allah ko nanmi ko heɗe joni de min de mi siwa ɗum ko ɓangrumi ko en naat joni mi sewani caɗele ko yettude Allah dal min dal miɗa yetti Allah hen no fewi e miɗa hen yetti Allah ɓe liggadatmi hen de hina hen heewi kam siɓe am jokkodiri nen mi dañata gacce haaldude e mabɓe e ɗum kam wax dëgg yallah miɗa hen yetti Allah no fewi inchallahu taala joni holko mbiyata yeɓoɓe ayawa haɓrirde Piindi TV en gardi hen ha ɗo yewtere nde hojomaji ɗi koko kuuɓi e yettude Allah julde rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam e yettude kadi Piindi TV naɓe ñaganoɓe Allah kala ɗo ɓe jiiɗi ya golle mabɓe yo Allah waɗanɓe tawfiq e taysir inchallah mi yetti darde mabɓe e ɗemgal pulaar e bandigu he koddigal he e diine he wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ko on wonno mo ganduɗa ko Thierno Ousmane Dia Gannde kadi mo ganduɗa ko joɗɗo gandal jilliɗo e jokuli Afrique gam kadi gandal makko e nunɗal makko kanko kadi ni bandiraɓe almuɓe hewɓe ɓe o jokkodirno wiɓe yo wat feere o aray Piindi TV ko ɗum ko almuɓe makko kadi ni ɓe o jokkodiri o liggodiri e mabɓe golle ɗe ganduɗa ko joɗɗe ko ɓen caabi garagal makko e Piindi TV saabu eɗen gandi en tawi ɗo yimɓe hewɓe rang mawɗo tawɗen ɗo
yamba tawe toon to Bambilor e ɗo Jammalay. Tonggode makko ko 77 358 22 79 ko on wonno mo ganduɗa ko Thierno Ousmane Dia jokkon e yebde télé mon Piindi TV. Allah jarama on jarama yeeɓiyanko.